أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا. ثم أما بعد، إخواني وأخواتي، أوجه إليكم بتحية الإسلام قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe, en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, seeditike alaa reweteeɗo si wonaa kanko. Mi du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wondude e sahaabaaɓe maɓɓe. Mi seeditike ko ɓe jiyaaɓe Allah, ko ɓe nelaaɗo Allah. Haray mi hewrike on hewraande Islam. Haray ɓaawo mi timmingol yoga e defte tafsir, hono Alqur'aana, hono Bulughul Maram, Suwar min Hayati Sahaba, Siratun Nabawi, Sifatu Salatun Nabi, e ko ɗum woni Akhdari, Matinuddin, Hisnul Muslim, Mulakhasul Fiqhu, e Minhajul Muslim, e tafsir Alqur'aana 1 e 2 e 3. Ɓaawo gasugol ɗum ɗon, yoga e musidɓe men hino holli yo en waɗu tafsiru nde ɗo deftere wi'eteende Muallimul Qira'a, alifun ba'un fi kala, ko deftere anndanɗaa hoore ma, ko paykoy ɓe première année ma, ɓe deuxième année ma, tawde no gasa ɓe maternelle ko gasata janngude. Kono buy e musidɓe meɗen holli haray yo en waɗu nde, haray miɗo naatana tewringol en nde ɗo bere ko mi heɓata feere muɗum kon. Fuɗɗagol ɗum waɗi hannde, ko ɗum woni e asewe, e maana samedi le 31 mai l'an 2014. E ɗum hawri bi maana e jemma. Ɗum hawri e ñande 2 sabbordu suumaye 1435 hijiriya. Haray hiɗen fuɗɗaade. Haray nde ɗo deftere innde mayre ko Muallimu Qira'a. Bi maana ko anndingol on tigi fii janngugol ngol, jannugol ma fii no janngiraa legoy. Haray ko nii woniri innde mayre on. E ko nii woni no nde wi'etee. Inchallahu taala hiɗen naatana. Haray darsu arano on, en waɗay nde darsu 1 e darsu 2 e darsu 3 haa ñande nde gasi. Haray darsu 1 on ko huruful hijaiya on. Hurufuuji arabo ɗen, bi maana ko wi'etee kon ka français le 26 lettres alphabet. 26 lettres, haray ɗo ko 28 lettres. Arabu ɓen kamɓe ko hurufuuji 28. Ɗen anndi noon, wano woniri noon ka français, so a anndaali A, B, C, D, a waawataa janngude français, kono noon ka anglais, a ko nii kadi ka arabu. Annden noon Alqur'aana, Allah ko daali ko Qur'aanan arabiyyan, wo ko nde janngetee nde haala arabu. Na Qur'aanan fulaniyan, wala Qur'aanan faransiyan, wala Qur'aanan suusiyan, wala Qur'aanan maninkawiyan. Wonaa Alqur'aanaare janngeteende e Pular ma e français ma e maninka ma e soso. Ko Qur'aanan arabiyyan, ko nde janngeteende haala arabu. Haray so tawii woni woɓɓe goo yawitike deftere nde, ma yawitike darsu on, ko honɗum naadi o e janngugol men alifun ba'un, yo en anndu mo waawaali faamude, waawa yaltinde, waawa laɓɓinde ɗee hurufuuje 28 ɗoo, haray o waawataa sellinde Faatiha. Mo waawaali sellinde Faatiha, haray julde makko nden ƴettetaake, haray julde makko nden waawataa sellude, musidɓe julɓe. Donc, ko ɗum si waɗi, jaka haray humpitagol, annda ɗee hurufuuje 28 no prononcirte, jaka ɗum ko jeyaa ɗum e ko moƴƴinanta on tigi jannge Qur'aana, ko jeyaa ɗum e ko sellinanta mo. Awale, ko ɗum sellugol Alqur'aana no jeyaa e ko moƴƴinanta mo julde nden. Bismillahi rahmani rahim. Haray ɗen janngude kanje huruful hijaiya, e ɓe maana harfe 28 arabu ɗen, no ɗe masiraaka non, no ɗe ardiri non. Haray aranun ɗum ko alifun, ba'un, ta'un, sa'un. Nanu sa on ko henndu ɓisotoondu hakkunde ñiiƴe dowje ɗen e ɗenngal ngal. Ñiiƴe dowje ɗen e ɗenngal ngal woni ko hiɓɓindirta henndu yaltayndu ɗon ndun doole, ko ndun ɗon janngata o sa'un ɗo. Na toni ɗin wonaa ñiiƴe leyje ɗen. Ko ɗenngal ngal e ñiiƴe dowje ɗen. Sa, ay, sa'un, jiimun, ha'un, ha. Ɗum ɗo ko ka daande yaltinte. Ha'un, khwa'un, daalun, ɗum ɗo ko hoore ɗenngal ngal e ɗakkudi ndin. Daalun, zaalun, zaalun, ɗum ɗo kadi zaalun on e sa'un on fow ko ñiiƴe dowje ɗen e ɗenngal ngal ko nokku ngootun yaltata. Koni tun sa'un on ɗon a hiɓɓindiray ɗenngal ngal e ñiiƴe dowje ɗen, henndu ndun yaltira doole. Amma zaalun ɗon, a ɓannay tun ɗenngal ngal ka ñiiƴe dowje, koni a hiɓɓindirtaa, a dolnotaako. Zaalun, raa'un, zaa'un, a yi'i ɗon kadi ko ɗenngal ngal, zaa'un, siinun, shiinun, anndi ɗaa ko siinun, ɗaa ko shiinun. Shiinun ko henndu rewayndu hakkunde ñiiƴe ɗen. Ñiiƴe dowje ɗen e ñiiƴe leyje ɗen, ko ɗon yaltinta henndu foor wona shiinun. Soodun, doodun, taa'un, jaa'un. Ɗee ɗoo nayi ko nokku ngootu woni ko yaltinte ka sera hunnduko, ka toni, ka sera hunnduko, ka gaɓɓuɗe, ka gaɓɓuɗe, hara hiɗa woñude hunnduko on ɓoyla ko, ko non ɗee ɗoo waawata yaltirde. Si innaama soodun, doodun, ko ko wi'etee ka Faatiha, wala daalliin, aamiin, haray ko o doodun mo yi'uɗon ɗoo. So a wi'ii wala daalliin, ɗum ko o daali to haray adduɗaa, haray a yeebii Alqur'aana. So a wi'ii wala laalliin, a yeebii Alqur'aana, haray ko o doodu ɗoo, ko addetee. Anndi jaka so a sellinaali o doodu ɗoo, haray a waawataa sellinde Faatiha. So a sellinaali Faatiha, haray julde maa nden sellaali. Doodun, taa'un, ko kadi woni ka siraatol mustaqiima. Jaa'un, on faami. Aynun, ko woni ka alayhim. Ghaynun, ko woni ka ghayril maghdubi. Aynun, ko woni ka alayhim, ka Faatiha. Faa'un, qaafun, kaafun, laamun, anndi ko laamun e daadun. Ɗoo ko ɗoo non woni laamun, miimun, nuunun, haa'un. Ɗum ɗoo ko haa yaltinteeɗo ka daande, kono ko urkinteeɗo. Serti e o haa'un ɗaa. O haa'un ɗaa, ka daande yaltintee, kono ko sewnetee, ko ɗon wi'etee haa'u sukura. Ɗoo ko haa'ul kubura, haa'un. O haa'un ɗoo, ko ɗoo ko wi'etee kon hasaker naati, maa woɓɓe wi'a ko wi'etee kon haa piɓo. Waawun, yaayun. Haray ko hurufu 28 ɗen ni. Haray harfere kala ko yo anndu ka nde yaltintee. Wano anndirɗaa non ka français, si tawi hiɓe mari C, hiɓe mari S, hiɓe mari J. Kono a ƴettataa ka gollitirtee ɗon J, addaa ɗon S. Ka gollitirtee ɗon J, addaa ɗon C. Ɗa anndi waawataa wonde ka. Ko wano non ka anglais, ko wano non ka portugais, ko wano non kadi ka arab. Ka tawi ɗon du ko yimɓe sinci, ko yimɓe woni ko kereyi. Sa jillindiri bone, na fere makka tawi ɗon ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗoo ko nii ɗe janngirtee hara ɗe masaaka. Alifun, baa'un, baa'un ko toni ɗin. Baa'un, taa'un, saa'un, jiimun, haa'un, khaa'un, daalun, dhaalun, raa'un, zaa'un, siinun, shiinun, shiinun, soodun, doodun, taa'un, jaa'un, aynun, ghaynun, faa'un, qaafun, kaafun, laamun, miimun, nuunun, haa'un, haa'un, waawun, yaayun. Ko nii woni ɗe janngirtee, etoɗen, hunjoɗen ɗe. Jooni non hiɗen naatana ka ɗe masaa ɗon. Ɓay e yurmeende Allah en waawi jooni no ɗe janngirtee non hara masaaka. Jooni si tawi ɗe masaama, ɗe waɗaama fatha, ko wi'etee fatha, ko ngal poccal waɗaangal ka dow halfere, ka dow hurufure. A, ko wi'uɗen to alifun, ɗo en wi'ayno a, parce que o masaama. Ba, ko wi'uɗen to baa'un. Ta, ko wi'uɗen to taa'un. Sa, sa. Anndi ɓay en waawi ko masaaka kon, ɓeydani en ko masaa kon. Sa, ra, za. Anndi ɗo na ja wi'ata, wona za wi'ata. Ko za, da, ra. Eyo, ɗa ko za, ɗo ko ra. On yi'i ka? Ka bee haray kadi hiɓe addi fuɗɗoode hurufuure nden e ko innde mum gasata yaadude. On anndi masalan, ka raa ɗo ɓe addi foto gorko. On anndi gorko ko rajulun. Ayi non ɓe addi raa on. Ça fait a remplace e ɗon raa ko rajulun. Za ko zaharatun, piindi. On yi'i ɓe addi piindi ndin ka foto ɗon. On faami a ko non, non, non. Ra ɗon kadi ko zamalun, bi maana ngelooba. On yi'i ɓe addi ɗum ɗon kadi ɗon. Na, wa, wa, ma. On faami? Wa, ma. Awa ko ni, ni, ni. Ja. Ha, ha. Ayi ɗum kadi ko hammamatun. Anndi ɗum ɗo fof a annday sa fokkiti winndude gammbooru. Hammaamatun, sa windi haa mawɗo a waɗi hammaamatun, haray sellata. Wa si tawi woni mo no windude ka français, ɗen anndi sécurité ko S addete, on tigi waɗi ɗon C, ma o waɗi G. Ma mono windude secrétaire, ɗen anndi fof mo haray ko addete kon. Khwa, khwa, la, sa, ay ɗo kadi ko lingil, masalan, samakun. Anndi samakun mo wiima ya windu lingil, a addata sha on, sintoyiɗo on. A addata kadi swa, swa reedu ndun, ko siññiiƴe yorɗo on. Sa, sha, anndi sha kadi ko shajaratun, en anndi shajaratun leggal, en anndi ɗon kadi ko sintoyiɗo addete. So, bo, en faami ka, bo. Wayliten. To, anndi to kadi ko tabalun, a yita balde nden ɗon. To, jo, fa, ka, a, a, anndi a ko aynun, a yitere nden ɗon. O, ho, ho, ya. Hoore musidɓe julɓe, ko ni woni no hurufuuje ɗen ngasiri. En janngiiɗe ka ɗe masa, en janngiiɗe ka ɗe masaaka. Ɓe filliti noon jooni mooɓindiral ngol ma ɗe ka ɗe masa ɗon daarugol sa waawi. Ɓen ni a, ba, ta, sa, ja. Anndi ɗo ko ja, na ra, na za. Ko ja, ja. Ɗenngal ngal e ɗakkude ndin ja. Ha, ho, da, ra, ro, za. Ɗo ko za. Sa, sho, so, do, to, jo, a, o, fa, wa, ka, la, ma, na, ha, ha. Ko wiyete ka ihdina siratal mustaqima. Wa, ya. Hara ya mo yanare e ya mo ya toɓɓe bindi ɗin no seedi, kono ka janngoɗi fof ko gootum, hurufu on maana muɗum on ko gootum. On anndi aaji ɗiɗi no toon. A simple no toon, a mo aynu hino toon. Waaji ɗin kadi ko ɗi ɗiɗi no toon. Ha hino toon, o. On faami ka. Haray ko ɓuri ɗuuɗude ka mari confusion ko ɗi saaji. E hino sa, e hino sa, e hino sho, e hino so, so. On yii, ko ɗon confusion ɓuri wonde. Sa, sun endu, toɓɓe tati ɗen. Sa, sin ñiiƴe yorɗo on. Sha, sin toyiɗo, toɓɓe tati ɗen ka won ɗon. So, so reedu on. On faami, haray ko ɗon ɓuri mettude faltindirde. Donc, no haray musidɓe julɓe, ko en wakkilo faltindiren ɗum ɗo, hara on yawitaaki darsu on. Ko fii hadafu meɗen on, wallahi, ko fii no waawen ɓowrinirde Fatiha, ko fii no waawen ɓowrinirde Alqur'aana, no waawen janngirde hurufuuji Alqur'aana ɗen sella, fii yo en heɓu baraaji. Si Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, so yiɓe maaki mo janngi harfeere wootere ka Alqur'aana, haray mo mari baraaji 10, harfeeje e ɗiɗi, himo mari baraaji 20. Ko so tawi woni hurufuure nden janngike, no nde winndori non ka Arabu. A nanay woɓɓe no jannga Fatiha, tawa ɗum ɗo na Arabu ɓe woni janngude, ko Sooso, ma tawa ɗum ɗo ko Pular ɓe woni janngude ɗo, ko Pular laaɓungal, ma tawa ɗum ɗo ko Maninka. Donc, a wale, haray ko Qur'aanan Arabiyan, haray ko ɗum musidɓe julɓe. Rewtoɗen o darsu ɗo, en waɗi ɗum ɗo darsu en. Hannde kadi feƴƴen non e darsu 2 on, inchallahu ta'ala. Wallahu a'la wa a'lamu.